Assalamu aleykum, yeeɓooɓe Winndere TV, kala to mbaawɗon wonde e wonede, mi salmini on. Caggal calminaali ko yettude Allah e juulde e Annabi sallallahu taala alayhi wa sallam, e yettude jinnaaɓe men. Kamɓe ngoni sababu goodal meɗen e juuraade seeremɓe meɗen walla yaaɓe meɗen. Ko wonaa ɗum ko en ngarti e émission meɗen Fodde. Émission meɗen Fodde noon hannde ngartatan koye peccoraagu. So tawii en mbii peccoraagu noon, eɗen nganndi ene waɗi geɗe gonɗe heen. Moni kala, so tawii a addi heen fodde ma tan, galle o ene waawi welde. Ngadortoɗen ko aan o mo ngannduɗaa ka debbo, aan e peccoor ma. Aan mo ngannduɗaa kadi ka esiraaɗo, aɗa woni e nder galle. Aan ƴeekiraaɗo kadi gonɗo e nder galle. Annene aan gorko desɗo o, walla aan gorko gadduɗo o, gonɗo nder galle. Moni kala ene jogii heen responsabilité. Haa teeŋti noon e feccoraaɓe wuurduɓe e nder galle. Sahaa aɗa yiya taw ko worɓe mon njiidi yumma e baaba. Sahaa aɗa yiya taw ko worɓe ɓe njiidi baaba. Sahaa ni aɗa yiya peccoraagu taw ko baaliraaɗo nehaaɗo e galle, adda debbo e nder galle muɗum, wontata ko peccoraagu. Sabu waddete ko jontande e ko nanndi heen. Kono ngareten koye feccoraaɓe ɓe taw. Feccoraaɓe holno poti siforaade? Sabu so tawii a arii, a tawii peccoor ma, so tawii ko aan adii ɗum arde e galle, so tawii kañum adii ma arde e galle, mboɗo sikki ko jam tan foti wonde ɗoon. Haalpulaar en ne keewi wiyde, peccoraagu ene muusi no feewi, ɓe mbii ɓuri bonde ni hay nawliigu. Pourtant fotaani wonde. Mo ngannduɗaa a renndaani e makko gorko, wonaa nawle. A udda suudu ma, oɗo udda suudu muɗum. Mbeɗa sikki ɗoon, peccoraagu fotaani wonde ɗoon, haa nganndanɗaa hoore ma ene foti muusde, haa moni kala ene warto, ene wara hoore muɗum e dow peccoraagu. Fotaani wonde. Sabu Allah tagi kono fonndaani. Moni kala ko Allah rokki ɗum. Aan ko Allah rokku ma ko, yonduno heen. Oyo ko Allah rokki ɗum ko, yonduno heen. Sahaa aɗa yiya e nder galle, taw oɗo gorko mum ɓuri seɓorde. Taw gorko ma ɓuri seɓorde. Ngara e galle tan, mbiya ko aan seefi galle. Feccoraaɓe ma hay gooto ɗippata. Sabu ko joom galle ma tottata dépense, kañum yoɓata facture ndiyam, kañum yoɓata facture aji galle fof, kañum yoɓata, kañum tottata dépense, kañum waɗata tan fof. Aan nene mbiya ɗum ɗoon, aɗa fiira ɗum, feccoraaɓe ma wonɓe e nder galle poofata. Ɗum fotaani wonde. Yo yimɓe ndutto caggal seeɗa. Sabu en njii waɗiino ɗo heen sahaa, min kam mi fawino heen yiitaram. Won heen so tawii gooto ɗanniima e galle, so tawii ene arta, aan debbo e hoore ma, aan wiyata, "Ahan, saɗa ara de, waɗ feere kala ko ngaddanɗaa ham, hay so ko ɗiɗi, addan heen, maanaam, joom suudu miño walla joom suudu mawne o, hay so ko gootel." Kono jooni a yiyata ɗum ɗoon. Jooni ko peccoraagu tan ɓalaw, kurum, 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 kurum woni ɗoon. Mi anndaa holko saabii ɗum. Ɓe ndenndaani gorko, mbeɗa sikki peccoraagu tan, mo ngannduɗaa kamɓe mbiyata hoppante asib, fotaani wonde ɗoon. Cuuɗondiral ngal nani heen. Ma yii hannde mo ngannduɗaa ko onon ndenndi galle. Worɓe mon njiidi yumma e baaba. So worɓe mon njiidi baaba, no mbiimi ni, so baaliraaɗo addi debbo e nder galle, onon fof poti jiidude jam e jamanu. Kono en njiyat sahaa a yiɗanta oya hay dara, hay dara. Njiɗanta ɗum tan ko gacce, njiɗanta ɗum tan ko waɗa ko boni haa yimɓe ɓe ene ŋiña mo, walla haa yimɓe ɓe ene njalda mo ɗum ɗoon. Aan noon ya won e jam tan, ɗum fotaani wonde. Kala no nanngirɗaa peccoor ma, peccoor ma ko noon nanngirtu ma. Sa holli ɗum yiɗde, a holli ɗum ko ngannduɗaa hono ko ɗum woni teddungal, a anndi no ngoruɗaa e muɗum, kañum ne ko noon wayata e ma. Kono so tawii anndi tan seeɗa aan won ko njogonoɗaa ɗum e ko boni, ko ɗum addata problème aji e nder galle. Sahaa a yiyat feccoraaɓe kaɓa walla mbadda, pina tan njiyaa ɓe kaaldata. Aan e hoore ma sa ari e nder galle he a waɗa gêne o. Parce que holko saabi? Kala to njaaɗa, oya wiyata ko oya ɓurɗa yiɗde. A aanat. So tawii ko banndiraaɗo poɗɗo arde e nder galle, so tawii ko aan ƴeekiraaɗo gonɗo e nder galle, so tawii ko sehilaaɓe fotɓe arde e nder galle, kulat artude. Holko saabi? Parce que on mbeldaani. Kala to neɗɗo o yaari tan, keddiiɗo wiyata ko oya ɓurɗa yiɗde. Fotaani wonde. Poɗɗon ko welnude galle mooɗon haa wela. Kadi moni kala e arsugu mum no mbiimi naane ni. Aan ko dañɗaa ko, ko Allah rokku ma ko, yonduno heen, moƴƴina haa moƴƴa. Kala ko njogiɗaa heewde e famɗude, oya mo ngannduɗaa ko onon ndenndi galle, ko worɓe mon njiidi yumma e baaba, junngo mum heɓaani caggal muɗum, ko njogiɗaa ko addu ndenndon. Min mi yii feccoraaɓe ngannduɗaa, kamɓe ndenndata comci. A anndataa oɗo wutte mo jeyi, a anndataa oɗo sac mo jeyi, a anndataa oɗo paɗe mo jeyi. Ko noon galle weyata nde wela. Kono so tawii galle waɗii heed mi heeda, welataa. Te welnata galle ko resaaɓe e nder galle haa teeŋti e feccoraaɓe ɓe. Onon mbiyanmi, onon kaaldanmi. Alay sago ndenndon jam e jamalun. Ndenndon kadi ko nganndanɗaa hoore ma, Mbaɗon solidarité, parce que so tawi on mbeldi tan, oy to gummoto to ene arani renndina on, wawata renndinde on. So tawi on mbeldi, hay soko e nder galle he, ma yi hen saaha aɗa yiya kala ɓeɗo ɗiɗo njaada, ɓeɗo tato njaada, ɓeɗo kadi ɗiɗo njaada, ɓeɗo nayo njaada. Fotani wonde. Onon fof ko wormo jiidi yumma e baaba, walla onon fof ko wormo jiidi baaba. Holko saabi onon fof on ndendata gonon neɗɗo goto? Goppon gaybotiral ngal, goppon ñoode nde, goppon haare neɗɗo kay dañi ko haaɓi, fewnude ɓandu muɗum, ƴewde wutte ma jooɗo ɓornoɗa. Ɗum kay yoni haare, kono nguttu, nguttu, haareji jamma, haareji ñalawma, dukoji jamma, dukoji ñalawma, ene ruttina galle caggal. Te ɓe mbi galle, so tawi tan dañi jam, yurmede Allah telloto ɗon. So galle ala jam, yurmede Allah tellotako ɗon. Ɓuuri bonde fof ko ngare belditen ɓe. Holko rendi ɗon? Mbiya min de mi fin subaka tan, o salminanimi. O wi ala min de o tikkanam tan, mi anda holko tagi o tikkanimi. Ɗon noon poɗɗon andude ɗum ala dalilu. Ko ɓuuri hen hewde hande a naata e galle. Feccoraɓe so tawi mbaddi tan, a ari aɗa wiya, holko rendir on? A wiyat, "Oy, min de mi anda ko rendir mi, ya namdo, min de mi fin tan o tikkinimi." Walla min de o yiɗa kam tan, min de ko dañmi ko, o fawi hen yitere makko tan. An holko pawata yitere e on ɗon ko jogui? An nene ka ala ko ñippin guite ma e leydi. Ganda ko Allah rokkuma ko, ko dañɗa ko, ko seeɗayal ma ngal jetta hen Allah. So tawi on pawdirani guite, galle mon welat. So tawi on pawdiri guite tan, galle mon welata. Alay saago gartiren hakkillaji meɗen no fewi ha tenti enen rewɓe resaɓe e nder galle, taw ko worɓe men jiiɗi yumma e baaba, taw ko worɓe men jiiɗi baaba, ko enen tan goni fecciraɓe e nder galle. Belnen galleji men, ganden haare e duko e tikkere haydara nafata, ruttinar galle caggal. Ɗum noon ko Oumou Sy Ba wonno, debbo mo Hoore Fonde Thilbou Mouy Ndiaye. En calmini ceerno Adama Lam toon to Amérique. En calmini Oumar Baya Diallo Jeeri, en calmini no fewi gorko mo Fondu Jeeri e Nana, walla mo Pumal ɗon to Hoore Fonde Thilbou Mouy Ndiaye. Ko noon ne kay mi salmina o mo ganduɗa ko Oumou Dieng, mi salminima no fewi, mi weltanimama ha no hannirta ni. Ɗum noon Allah jarama, on jarama, ha saaha goɗɗo e yewtere wonde.